jam geno wali fini wiyete men ñande Naasaande nogas jeegom Mbooy ujunɗe nogas jeegom ina hawre jeeɗiɗi humtoraɗo ujunere temen nayi capannayi jeeɗiɗi fergo konguɗi debɓe ko ala hoore yahata ina rewne hen hayso yeehi woɗɗoyta ko koye ɗiɗi ko jaasi ɗum firti ko so hunde ala gardiɗo ala pooɗowo nden hunde wurata moƴƴata hunde nde hayso woni hayso yeehi ɓoyata darto so wonti koye ɗiɗi ardiɓe ɗiɗo fooɗoɓe ɗiɗo ɓe kewi ko fooɗodirde wontata ko moni kala ina fooɗa bange yahata Duɗal Pulaar Murtuɗo JOOB yo jam ñallu ñallene nder hen